Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, jiniral jamma bela. En ngarti haa hannde e pinal men, haalde ɗo huunde e naalankooɓe heeriiɓe. Pinal men, deftere Hammee Ly. Tawi ɗo, eɗen njiɗi haalde ɗo Aali Hammadi Aali. Aali Hammadi Aali ko gooto e naalankooɓe heeriiɓe to bannge ngaddiine duƴƴal. Hay so tawii o siltiniri naalankaagal makko ko beyti e jaaroore Ceerno Seydou Nourou Tall, haɗataa e naange hoore makko, mawol makko ina bonna ɗoyli so tunnganiino jamaanu. Aali Hammadi Aali limti hoore mum e naalankooɓe nayo ɓe hay gooto jannginaani ɗumen njimiri, nayo ɓe ñeemtinaani hay gooto. Ɓeen ko Bayal Samba Teen Gay, Mamadou Banduru e Astel Gange. Ko kanko watti nayaɓo. Hay so tawii ɓe penti duƴƴe e ngaddinaaji keeriiɗi, ɓe ñeemtinaani hay gooto, haɗataa kam ɓe tawi naalankooɓe lowɓe maɓɓe yiɗde naalankaagal. Ko wayno Bellel ko heen jeyaa, biyeteeɗo Dula, Alhajji Demba Sarel, Alhajji Ibra Sambayel, Demba Amadou, Samba Korka, Model Gaye, Abdoul Tekke, Ngula Ndiaye, Mamadou Babou Houray, Bayla Lem e ko nanndi heen. Ɓeeɗo fof lollini naalankaagal mawɗo. Kono ko ɓuri heewde heen ko hakkunde naalanke wuro mumen e naalanke diiwaan mumen tan. Ko ɓuri heewde e ɓeeɗo ɓe limtuɗen ko naatgol e arme bonni naalankaagal mumen, haɗi ɗumen wonde naalankooɓe aduna. Ko nayo e maɓɓe ngonnoo ɓe ƴeftaaka e arme. Ɓeen ngoni Dula, Jammel, Demba Amadou e Amadou Ceenel. Aali Hammadi Aali Sy jeyaa ko wuro ina wiyee Saare Suki. O jibinaa ko hedde hitaande 1918. Ko Aali Hammadi Aali, Bokar Wahabu Bobu Hamme Hammadi Muuse. To bannge baaba makko ko Aali Hammadi Aali Siidi Bokar Wahabu Bobu Hammadi Muuse. Neene makko ko Takko Ɓooy Amadou, walla mbiyaa Kajjara Hammadi Samba Joom Jaalalo. O dañi e nguurndam makko sukaaɓe jeenayo, tawi heen nayo nguuraani. Ko afo galle mo sukaaɓe njeegomo, njoyo worɓe e gooto debbo, woni Cillo mo seeraani e yimde e jimɗi makko. Ko adii nde mo yima, o sippiraama, kono kadi o woni demoowo e gawoowo mawɗo. O woni kadi tuufornooɗo colli e ko wiyetenoo bippo meerno. Ɗanle makko nawii mo Ndar, Tamba, Gine, Gine Bissau, Ndakaaru. O hawri e lajal ko 31 octobre 2003, ina hawri e lewru koorka. O wirnaa ko Genaale Pikine ñande 1 novembre 2003. Aali Hammadi Aali fuɗɗi yimde ko hedde hitaande 1934. On sahaa, omo yaranno e duuɓi 20. Kono ɗo eɗen cikki o juumri, sibu jibinaaɗo hedde hitaande 1918, so fuɗɗiima yimde hitaande 1934, wadde on sahaa o yarte ko duuɓi 16. Ɗum ko hakkunde laañe wonno. Eɗen mbaawi wiyde Aali Hammadi Aali adii yimande ko hoore mum, tawde kay o adii yimde ko puccu makko. Nguun puccu noon wiyetenoo ko debbo rewo. Nguun puccu koko majjunoo. E no wiiri, ngu heewnoo jibinde ko e foonde wuro rewo maayo Senegaal ngo. Ndeen puccu ngu yonti jibinde e sahaa ndunngu. Ngu fii e ndiyam ngam yahde to nokku maggu jibinirɗo. Ko nde o laaktaa nde o addoyi ngo. O welti nde o yii ngo nde, o waɗɗii ngu, omo jaawna, omo yima. Omo wiya, "Debbo rewo ko miin tan e ma. E rewo Samba e woodi boowe, debbo rewo, hol fof ko nawma tulde Cila? Hol ko nawma to murtooɗe tiimti e gawduule, debbo rewo, aan tan e Aali?" Yiɗde makko e puccu addi ɗum ko tawde mo baam makko ina woni gondiiɗo laamɓe. Hammadi Aali e Ibra Abdul seerndi ɗumen ko maayde. Nde ɗum yawti, o yimi jimol gonngol ina wiyee Jura Jura. Kanko wiyatnoo, "Jura jura, mbabba dogge laawol jeeri, hol mo yii ɓooyi tokara ɓooyi? Caddel miñum baayel waali daggal laawol jeeri. Ngare nduusen banndu Demmba naasiyel Kodda Kummba. Aali reenoy galle Allah, saare wuro juulooɓe. Baaba reenoy galle Allah, saare wuro juulooɓe." Ngol ɗo jimol ko jimol makko, kono kadi ko jimol enɗam. Kono kadi wonɗo Aali Hammadi Aali wii, "Ganndo jaraale Mammadu Jaalaale, Aali banndu Cillo Malel, jenngi leloyɗen, so jenngi jeeri, dooro jenngu wela, hannde ngori jogga, pawmi feere, naange ma mbuuɗu mum daroo." E wiyde makko, ngol ɗo jimol o yimi ɗum ko to Takoyel e to Foonde Gannde. E nder jimɗi Aali Hammadi Aali haa hannde, eɗen mbaawi wiyde Aali Hammadi Aali yimata ko ko nani ko, ko yii ko, kono wonaa ko tini ko. Kono kadi ko naalanke payka haa mbiyaa o yimata o jangtoto. Mbele wonaa ko kanko yimanno, so fijo weli yimɓe noote, so mbir yani lamba teeri. So toɓo toɓi beeli keewat, muumanteeje Allah mbeyto, njabbaandi mawna remte, njaawaandi waawi paggiri, taalaali poolanimi jaga, ila killi laabi fof ooka, mbele laana yahani rutto. Ko maayo ko noon ina haawnii, ko ngabu waɗa chef de canton, maamaaji maayo laawi, daneeji keedi caggal, beeci njuulna laacon, majjeeji keetti les mum, bala wubbi ɓiɓɓe muɗum, dogi wiya ina ñaama dimbere. Koɗɗaali piiɗa lumbo, dimbeeje ngummoro gure, tawa paddi ɗi ina ndooni, cide ŋooɓa muuɗa ceenal, duddu koɗo koɗo yaha ne seeno, ceeli ngubba ngiccon, cubballa fewna saakit, daña laana jolna ɓinngel, tawa debbo o ina ɗaani. Wara heewa jolna artira, fina dawna sooruyo gure, waɗa liingu fof e njaru mum. Sowo watta buuɗi kaalis, omo moofti, omo tijjiroo min, banndu Cillo Aali Geelel, wona funnaange naange, ko ɗiin laabi Seyku rewnoo, ko boli Seyku Aali rewnoo, haa mbaalmi posto Ɓoggee, mbiɗa waaldi miijo paasam, ndeen Cilal Diya waɗani mi mandat posto yetti. E nder jimɗi makko haa hannde, so tawii en mbaɗii ɗum lowe, eɗen mbaawi wiyde won jime njeyaa ko e cagataagal. Aali Hammadi Aali woppi jimɗi mum gaadanteeji ko e kew ngootu. O ari ɗoon ñaagaade, o luurdi e suka gooto almuudo, nde ko ɓiy sehil makko giƴiiko. Nde o anndoyi ɗum nde, o felliti waylude jaɓɓal. Caggal mum nde mawngu naati, mbaadi jimɗi goɗɗi ngarani Aali Hammadi Aali. O watti yimde seernaaɓe ɓe wuurdi e sakkere nguurndam makko. Ɓuri teeŋtude heen ko Ceerno Saydu Nuuru Taal. Omo wiyatnoo, onon ñaagotooɓe tiinnoɗee, propagande naati winndere. Fonndi yimɓe fof, wiidi mo alaa gawlo woodaani. Ndimaajo hanki natti, moni fof ko fowru banndum, ndu ŋuura, nduya ina ɓarɓita, nduya ne ñaama gaɗa nduya, hemndu fof ne ñaama banndum. Aduna haasidaagal yonti, dañƴo mbuuɗu e dañƴo teemedere e mbuuɗu e dañƴo coggu rappel e dañƴo wutte ɓoorni, fof ko muuleen rokki ɗumen. Onon juulɓe, njaafoɗee kam, won ko njiɗmi haaldude mon. So wonii goonga kaalon, so wonii cemte njeddon. Miijo addanii kam, jiɗɗo jawdi sañjoto, yo feere wondu e njiilaw, yo muñal wondu e tampere, yo miijo wondu e anniya, softeende wonde e cellal, ɗomka e heege yo ngondu e kolndam, yo ƴoyre mooftu ganndal, yo needu wondu e tarbiya, hakkille reena teskuya, teskaare addi maandaare, maandaare addi ganndal, mbele hoore sella rondo, mo alaa ceerno ɗaayi, mo njuulu, yo njuulu naamndo sallige, yo wirdu naamndo laaɓal, kala ko naamndiɗaa Muhammad, muulen tellina e ma. Sa fini Allah hollete, kala jiɗɗo ƴeeŋde ɓooro, kala dewɗo mbelndi yoolo, kala jiɗɗo galle yo muñ, waɗa ko renndi fof ina renndina. Daña debbo adda ñammina, jibinande reena geñgol, yumma e baaba ndeeni cinkal, faayiida ko Allah rokkata. Wona daraja leydi fof nana, wona galle kaari naniɗa. Mo alaa galle ɗaayi, njiya gujjo, sikka danndi, so dañi ullina e gewu, so rewi Allah jaɓata. Yo mawɗo mooftu cukalel, cukalel ne muɓɓa gite mum, teskoo ko mawɓe kaalata, sabu huunde fof ko meeɗi, ñalɗi Allah njiiloro, duniyee ko daari wontata. Mami sifone golle jaambaaro, gite njiya miijo suusa, ɓernde diira darto, jogo jikko barogal, so ko yii maayde jaañño, ko ma hoddirooji njetto, kono kulɗo reedu annda. So gite njii ɓernde taayat, miijo bonngo jokkira, jaje holla ruuɗo, so ko yii sawru naaɗo, so dogii gacce geenol. So heɓii rewɓe janno, njiya rewɓe ɓe ene paasa mo. Njagge o ko kaangaaɗo, bone makko ciiltata bada, bajo rewe jokka laawol. So heɓii mbedda sela boy, ina daasa sawru muuɗum. So soyniima na hela koñ, doga heɓta suudu muuɗum, ina fooɗa jambe ɓattina, ina welna labbe muuɗum, ina haɓa e ɓernde mum, wiya so mi fini dey mi waɗa bone. Aɗa anndi kulɗo reedu ko booraaɗo, jogii ko ɓerɗe ɗiɗi haa juuta, nde ene jaaboo, wiya jara, ndeen mi nannge, ndeen laamu naata gallam, ndeen surga deeya debbam, ndeen takka ñaaɗe membo, ɗum fof ko maale malkisu. Onon juulɓe, njaafoɗee kam, won ko njimmi haaldude mon. Manngu ari, njuulu ɓenndi, aduna ruttaade yonti. Koko ñaaginoomi yetti, ɗum ko ɓiyam, ɗum ko taanam, mi alaa remplaçant. ko e gooto njaakorinoomi biyeteeɗo Samba Bokara, Rake Mamadou Aljuma, Dero Samba, Baaba Penda, Saydu Sukki, Samba Hammadi. Ngol ɗo jimol ko kam taccini Aali Hammadi Aali, ummini ɗum e cagataagal, nanni ɗum e mawngu. O yimi Ceerno Saydu Nuuru Taal. Kono ko jimol mbayniigu naalankaagal e mbaadi aduna. Hade makko ruttaade e Ceerno Saydu Nuuru Taal, Allah rewni sababu ko e gooto e yimɓe ɓe o yaano to innde ɓiyum. O yenni ɗum toon, ɓe njiitondiri, o tawi ndeke oon ko ɓiy sehil makko. O hersi no feewi, o felliti woppude jimri ndi o yimannoo ndi. Gila nde o yiyi Ceerno Saydu Nuuru Taal, o ruttaaki e jimri ngaadanteeji ndi. O wondi ko mbeelu seernaaɓe, hawo hawri e lajal e hitaande 2003. Oon sahaa, omo yaranno e duuɓi 91. Ɗoon eɗen cikki ko juumre foti wonde. O foti yaarude ko e duuɓi 85, sibu o jibinaa ko hitaande 1918. O rutti e joomi ko hitaande 2003, ndeke ko duuɓi 85. Ɗum ne ko hakkunde laaño wonnoo. Hay ni e cinkal makko e ko nate ndokki en ko cinkal ceernaajo mbaadi neɗɗo alliyanke. Hay Ceerno Seydu Nuuru Taal, nde o yimata ɗum nde, wonaa jimol pentongol, kono ko jimol gardungol e wahyu. Sabu o wi, ko e koyɗi jamma arinimi, ummiimi piimi moolam, kala nanɗo moolo haawe tawa ko majjinaaɗo annda. Mool o ko moolaare Allah e juulde e Rasuulillaahi e ɗariika Seyku Tijjaani e yamiroore Allah wiinoomi. Mbeɗa jaara Seydu Nuuru. Ndewen Seydu Nuuru ko koolaaɗo, ko mo Allah fewnu yooreeɓe, sabu 303 fannu nene e hoore Seydu Nuuru suuɗi. Weeti hawri ko e Aamiina, Aarabeeɓe mbinndi, ari gaa ko 70, ko heddii ko, ko Makka tan woni. Mbeddiimi miijo partout, ndeka miijo addanii kam Seydu Nuuru ko koolaaɗo, koolaaɗo mo Allah hooli. Bismillaahi ko innde Allah, Arrahmaani ko innde Allah, Arrahiimi ko innde Allah. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiina, aamiina. Ndewen Seydu Nuuru ko koolaaɗo, ko mo Allah fewnu yo rewe, bahrul ilmi, maayo keewɗo ganndal, aalimu kulli fannin. Mo Allah noddi nooti, waɗi wolde yimɓe fof njaɓi, funnaange Makka hirnaange, rewo e worgo renndi, njuuli koori, ñaagi jabbaaru fooɗi renndini, ko wirdunoo, ɓe ñaaginoo, ko tarbinoo fof ɓe ndokkaama, ɓe renndi ko e juuɗe Seydu Nuuru waltata, haa weeta fooɗa renndina. Mankiraaɗo mankira, maleykaaji nawa dow, Seydu woni yitere malaande, hono wonande ɓesngu Seyku Tijjaani. Joomiraaɗo nuli Jibriilu faade Rasuulillaahi yo rokku Seydu yamiroore. Eyi, ɗum noon, en njubbat seeɗa tan e Yero Ba, e jimɗi mum. Jimɗi ɗi noon ne keewi, en mbaawata addidde ɗo kamɗe fof. En njubbat heen seeɗa tan. Yero Ba omo jeyaa e yimooɓe heeriiɓe lollinɓe jimɗi mbaɗi no Ras. Fannu jimri makko ina nanndi e rap hannde o. Yero Ba e wiyde Amadou Mouctar Kane mo Dimat, o yii aduna ko hitaande 1924 to Cangay. O hawri e lajal ko hitaande 1967. Baaba makko wiyetee ko Aliou Aljuma, kono neene makko wiyetee ko Hawa Binta. O adii wonde ko gaynaako. Ko heen o waawi baylol, ñaañooru e mool fof. Caggal mum, o waawi kadi hoɗdu no feewi sanne. Wiyaama hay buuba omo waawi ɗum. Ko hiirde naamndi fof o rokka ɗum. E wiyde Amadou Mouctar Kane, haa hannde dokkuɗo en humpito ngo, Yero Ba woniino kadi tiiɗɗo cippirtuneeɗo. O yimaama ni e diŋiral sabu tiindam makko. Kamɓe mbiyatnoo mo Mbiriyel e Mbiruyal mo dañma e Yero Bah, Yero Bah liɓaama haa poɗɗe caaki. Wiyaama ko jawannooɗo Allah sanne, etee ko tijjaaniyanke. Hay so daɗɗi hiirde, so waktu yoni, o dartinat. O yimi e Pulaar, Wolof e Seereer. Kanko wiyatnoo jannguɗo Wolof waawi Seereer, Pulaar laaɓɗo cer. Ko heen kadi o janngi Pulaar. O siforaama njool boɗeejo, moƴƴo mbaadi. Jooni noon ngaren e jime Yero Ba. Seydu Bammbaaɗo tunnganam mbelka ma, kollel kiri e mbo sañjara kaalis, hoddu ma tooñii kam. Laalagel boyli ngel wonnoo, leeɓi hoddu ko joyi. Konngol hakkunde ɓuri welde, refti heen ko cukko mum. Membanoomi karwitel, haɗi mema buutitol, refti heen cukko mum. Tan mbiyaa karwitel, ngaadantoomi ngol, kono waandu yiidu pale, ma surga dañjo diwo, ma pullo keso e nayi, ma ɗokko dañjo ɗiɗo, ma lawake dañjo laamaade, ma dañjo galan e service. So ko Allah toɓi kure, ndeen suudu njamndi wela. So ñoore yuli tiɓa, ndeen ñukkindiiɓe nana. So mawɗo eli jaga, nganndumi won ko yulnde waɗi. Ñande yulnde dadi dattaaki, wawrunooɓe kaɓa. Tawaade mi laaɓaama, kelle Allah mbeli mbeeɓaani. Mo Allah fobbani yo leewo, onon mbowlo jooɗiiɓe, jooɗiriiɓe ngam Allah, haala yone ngondaaka. Ñande haala yo deƴƴe, ko haala addata haala, ayiba wurtata coggu. Won ko bonni ndi leydi kon nde won naafi kon, njaara won piron ndoj, njalkino moosa mbara gilli, mawna sali en, debbo defoowo dampa defta, defta ɓiiña, jala fala daande, nodda gorko mum, nganndumi gorko soowata. Alquraana so ko janngaama, yo Pulaar laaɓɗo laye. Cefol njimri mbiɗa anndi, so mi are hiirtoyde, mbeɗa faddinira njimri. Salimun, Alimun, Heyma, Kiifun, Halimun, Rakimun, naggel tuliima, innahuma Aba Jali, ŋat feɗeendu picca hoddu, eeroɗa daande dow, tuuta e ñaamo ma, tan ma Allah reene. Onon mboolo jooɗiiɓe, jooɗoriiɓe ngam Allah, keɗe kettoɗe, waɗi enɗam, waɗi nguura, haala yone ngondaaka, haala addata haala, ayiba wurtata coggu. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Ngartoyen e nguurndam Ñokkaan Jibi Selli, kaalen e hinnde toordaagu, kaalen haa hannde waaɓe heen no Mamadou Buduru en, waaɓe heen no Bayal Samba Teen en e ko nanndi heen. Ɗum noon ko ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.